بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Banndiraaɓe, eɗen njannga Hidayatur Rawi, hono foti ɗerewol njareteɗen? Ɗerewol 22. Aha. Fa qawluhu, kedde winndannde meɗen hanki, eɗen arbo jimol ngol. Fa qawluhu, konngol makko. Amma, amma holno arborte e ɗemngal arabeeɓe? Amma ko ismu sharɗin. Ismu sharɗin. Ghayru jazimin, jazmata. Wal kalamu kalamu. Amma al kalamu o arboto, amma ko ismu sharɗin ghayru jazimin. Al kalamu kalamu. Mubtada'un ko mubtada'u. Wastilahan, amma al kalamu istilahan, istilahan o. Mansubun koko nasba. Bi naz'il khafid, khafid o koko itta, ko ammal kalamu fil istilahi wonno. Ɗum wiyete mansubun bi naz'il khafid. Wadde ene dagi e ɗemngal arabeeɓe ko khafdan o itta hen harfeere jarra nde nasba ɗum. Ammal kalamu istilahan, ay ammal kalamu fil istilahi mansubun bi naz'il khafid. Ay sa famani. Fil istilahi e istilahu. Wal fa'u, fa o. Waqi'atun fi jawabu sharɗi, kala nde sharɗi ardi jawabu muɗum rewan hen. Ammal kalamu istilahan fa huwa. A wiya ammal kalamu, a wiyata ammal kalamu istilahan huwa. Ala ma fa o ara. Fa o waqi'atun fi jawabi sharɗi. Wa huwa mubtada'un, ko mubtada'u. Wa indahum, indahum. Huwa o ko mubtada'u, huwa o ko mubtada'u, indahum, indahum ko zarfun mansubun ala zarfiyati. Wa hum, hum mudafun ilayhi, inda o ko mudafun, hum o ko mudafun ilayhi. Wa murakkabun, murakkabun. Khabarul mubtada'i woni khabarul mubtada o, fa huwa indahum murakkabun khabarul mubtada'i sani. Ha? Wa huwa khabaruhu, kañum woni khabar muɗum. Wa huwa wa khabaruhu, kanko e khabaru makko. Khabarun anil awwali, ko khabaru gadano o, reftu en menana. Wa huwa mubtada'un. Fa huwa indahum. Fa huwa kañum indahum to maɓɓe ɗo. Murakkabun, ko murakkabu. Huwa o holno arbori ɗum? Huwa, huwa o ko mubtada'u. Wa indahum, indahum. Zarfun mansubun. Wa hum, hum. Mudafun ilayhi. Murakkabun, murakkabu o. Khabarul mubtada'i, kañum woni khabarul mubtada'i. Assani, mubtada'u ɗiɗaɓo o. Wa huwa wa khabaruhu, kanko e khabaru makko. Khabarun woni khabaru anil mubtada'il awwali, ga mubtada'u gadano o. Wa fihi murakkabun fihi, fihi isnadun, ko isnadun fihi. Fihi o ko khabarun muqaddamun. Wa isnadun, isnadun. Mubtada'un muakhkharun. Wal jumlatu, jumla o. Na'atun ko na'atu. Li murakkabin, jumlatu o firtata ko na'atu wonande murakkabu, murakkabu o ko nakira. Mbiɗen al jumalul khabariya, woni jumla baɗɗo mubtada o e khabaru so ari caggal nakira, wonata ko sifa nakira o, wonata ko sifa makko. Mbiɗa Zeydun, Zeydun. Ala, mbiɗa rajulun, rajulun. Kharaja min al bayti, yalti nder suudu ndu. Ko rajulun kharijun min al bayti. Aha. Mbiɗa rajulun, rajulun. Kharaja min al bayti. Ko rajulun kharijun min al bayti. Rajulun wona ko nakira. Kharaja min al bayti rewi hen ko jumla khabariya. Jumla khabariya o wonata ko na'atu makko. Kanko rajulun o. So tawi noon ko ma'rifa ngadduɗa, mbiɗa Zeydun, Zeydun. Kharaja min al bayti, aroy caggal makko, tawa wona, jiɗɗen tan ko ya faam. La taqif indal amsali. Kharaja min al bayti o jumla khabariya so ari caggal Zeydu, wonata ko haal e Zeydu he. Jokku. Wal jumlatu, jumla o fihi isnadun na'atun, ko na'atu li murakkabin wonande murakkabu. Ay musnadun ilayhi, fihi isnadun ay musnadin ilayhi, murakkabun fihi isnadun ay musnadun ilayhi. Wal kafu ka qama Ali, kafu o way kono mislu, ka qama Ali, kafu o ko bi ma'na mislu. Qama o fi'lun madin, ko fi'l madi. Aliyun, Aliyo. Fa'ilun marfu'un, ko fa'il marfu. Wa sakkanal ya'u, ya o suknama, qama Ali, o wiyani qama Aliyun. Ali, qama Aliyun o hanno wiide. Kono noon o wi ko qama Ali, o sukni yaay o. Li daruratil wazni, mbela ma wasnu o foccu. Ko lar wasnu o addi ɗum ɗon. Summa qala, en gayni ngol ɗon jimol, en kucci e jimol gongol. Summa qala, refti o wi rahimahullahu ta'ala, ey. Wal ismu wal fi'lu summa al harfu jumlatuha ajza'uhu fa huwa anha ghayru muntaqili. Wal ismu wal fi'lu summa al harfu jumlatuha ajza'uhu fa huwa anha ghayru muntaqili. Wal ismu wal fi'lu summa al harfu jumlatuha ajza'uhu fa huwa anha ghayru muntaqili. Wal ismu inde, wal fi'lu e fi'lu, wal harfu e harfu, jumlatuha dennengal ɗiɗo tati, ajza'uhu woni pecce haala, haala feccigo ismu e fi'lu e harfu. Wal ismu wal fi'lu wal harfu jumlatuha ɗiɗo tati dennengal muɗum, ajza'uhu woni pecce haala, haala ko ɗiɗo tati. Fa huwa kanka haala ka ghayru muntaqilin ka eggata ka yaltata, anhu ga ɗum ɗo, fa huwa anha ghayru muntaqili, haala yaltata e ɗeɗo geɗe tati. Sa haali haala, ma en tawi hen ismu, ma en tawi hen fi'lu, ma walla en tawi hen harfu. Kono hunde wonde wawa arde e nder haala. Ɗum woni wal ismu wal fi'lu summa al harfu, ɗeɗo tati. Jumlatuha dennengal majji ajza'uhu woni taƴitine haala. Fa huwa kanka haala ka ghayru muntaqilin anhu, haala ka eggata ɗeɗo geɗe. Eggata ga ɗeɗo geɗe, firti ko yaltata ɗeɗo geɗe. Yani o fanditi. Anna ajza al kalami wonde jokli haala. Allati ɗi ganduɗa. Yatakawwanu minha haala ne fewne e muɗum. Salasatun ko tati. Al awwalu gadanel ngel. Al ismu ko inde. Wa huwa lughatan, inde to bange lugha. Al alamatu ko mande. Wasdila inde to bange lugha ko al alamatu. Mande hunde, ma dalla ala musamman. En kaali ɗum a jurrumiya. Wasdilahan kalimatun ko konngol. Dalla tindingol. Ala ma'anan e firo. Fi nafsiha e hoore muɗum. Walam taqtarin sindodirani. Bi ahadil azminati e gotel e zamanuji. As-salasati tati. Ɗum woni ko wayno mbiya Muhammadun, ma walla mbiya Zaidun. Ene jogii firo, firo ngo woni koye Zaidun o tan. Dalla ala ma'anan fi nafsiha. Tindini firo e nder hoore muɗum. Kono noon firo ngo, lam taqtarin sindodirani bi ahadil azminati salasati, sa wi Muhammadun, sindodirani e joni, sindodirani e nden, sindodirani e ko aroyta. Muhammadun ko Muhammadu ɓolo ɓolo tan alda e zamanu. Sa wi Khalidun ko Khalidu, tindini firo fi nafsiha e nder hoore mum woni Khalidu o. Kono noon wona joni, wona nden, wona e ko aroyta. Assani ɗiɗaɓel ngel, al fiilu ko fiilu, wa huwa ko woni fiilu, lugatan to bange luga. Al hadasu ko kewre, kewre woni ko neɗɗo ne kewna, kewnugol woni joltinde hunde, joltinde hunde woni pular. O ɗanima sa wi nama ko o joltini ɗoyngol, akala o ñaami o joltini ñamde. Mbiɗa shariba o yari o joltini ha joni yargol, ɗum wiyete kewnugol, o kewni ñamde nde, o kewni yarde nde, o kewni ha joni piggal ngal, ɗum wiyete kewre. Woto wi hadasu e nder nahwu ko tayre, tayre ko istilahul fuqahai. Saɗa jangina sharia are hadasu mbiya ko tayre, kono nder nahwu woto wi hadasu ko tayre, tayre ala ɗo ete place. Wasdilahan to bangge kawragal nahwiyankoɓe. Harf fiilu ko kalimatun ko kalima. Dallat ala ma'anan tindini e firo. Fi nafsiha e hoore muɗum. Waqtaranat kono noon sindodirat. Bi ahadil azminati e gotel e zamanuji as-salasati tati ɗi. Tindinan firo e hoore muɗum, kono noon sindodiran e zamanu. Sa wi zahaba tindini firo e nder zahaba o. Sa wi kharaja tindini firo, firo ngo woni ko e nder kharaja o. Sa wi akala tindini firo, firo ngo woni ko e nder akala o. Kono noon ene sindodire e zamanu, ma woni akala o ñaami ko yawti, ma woni yaakulu omo ñaama joni, ma walla kul ñaam e ko aroyta. As-salisu battowel tati ngel. Awal harfu harfere. Wa huwa lughatan to bangge lugha. At-tarafu ko ceɓtam. Wasdilahan to bangge kawrangal. Kalimatun ko kalima. Dallat tindinowo ala ma'anan e firo. Kono noon firo ngo fi gayriha feeñata e harfeere nde, feeñata ko e huunde wonde. Ko wayno mbiya jooni kharajtu mi yalti minal bayti immoraade suudu, min o ko harfeere, min o so teelɗi ala firo, ma al bayti o ara nde firo ngo feeña. Mbiya zahabtu mi yehi ilal masjidi, ila o so teeli ala ko firata, ma mbiya ilal masjidi, ma masjidi o ara nde firo ngo, nde ila o jogo firo. Ɗum woni kalimatun harfeere ko kalima dallat ala ma'anan tindini firo, firo ngo ko fi gayriha feeñata ko e tana muɗum. Aha. Wa alam mbiɗen so wi wa alam ko omo heɓɓito ko nazimu haalani. Anna lisma wonde inde. Huwa ma dalla ala zati koko tindini jaati. Muhammadu ko jaati. Ahmadu ko jaati. Bakrun ko jaati. Al mujarradati jaati o ene ɓolɗi. Ani zamani, zamanu ala e makko. Nagge ko jaati. Jaati woni hunde tabitinde. Ɗum wiyete jaati. Ko tabiti wiyete jaati. Kono noon zamanu ala hen. Wal fiilu harfeere. Huwa ma dalla koko tindini. Ala hadasine koko hene kewa. Kono noon ma zamani ma wonda e zamanu. Wal harfu harfeere. Huwa rabidu sindondiran baynahuma hakkunde majji. Harfeere so ari ma sindi fiilu e ismu, ma sindi ismu e fiilu. Wa qad yadkhulu, ene wawi noon naata az-zamanu, zamanu. Fi ba'dil asma'i, yo inɗe goɗɗe ene mbaɗi zamanu. Kono noon ene famɗi. Wa qad yadkhulu zamanu fi ba'dil asma'i. Li amaliha, sibi gollude fiilu inɗe ɗe. Amalal fiili, so inde golli gollal fiilu, fi zamanu suuɗoto e inde nde. Illa anna dukhulahu, sanana tan naatugol zamanu o fihi e inɗe ɗe. Hasilun koko gasi. Taba an e jokkugol ko tabi'u wona asalatu. Woni lasli e inde, ko tindinta zamanu, kono inde so golli gollal fiilu, zamanu ene coomo e muɗum ko wayno addaribu piiɗo jooni. La asalatan wona to bangge lasli. Ha? Li khuruji zamani, sibi zamanu ene yalti. An haqiqatil asma'i, ga haqiqa inde, inde ngalda e zamanu. Wa zalika ɗum ɗon. Kasmil fa'ili, ismul fa'ili ne waɗi zamanu. Ismul maf'uli ne waɗi zamanu. Kama annal fi'la harfe fi'lu ne. Fi'lu e hoore mum qad yakhlu ene yewa min az-zamani. Nden noon ene sanzo saaju. Inde ne somo zamanu, fi'lu ene ɓolɗa e zamanu. Fi'lu ene ɓolɗa e zamani yankagal. Wa zalika ɗum ɗon. Kala nde fi'lu woni jamidu ala zamanu, fi'lu mo dañata mudari o wiyete jamidu. Ko wayno laysa. Laysa ko jamidu. Wadde zamanu ala hen. Ka laysa ko wayno laysa. Wa ni'ma, ni'ma moƴƴi. Ni'ma ko fi'lu nde firate, kono noon ala zamanu nde wonno ala mudari o zamanu ala e muɗum. Li shuzuzi sibi selgol al jumudi fendade fil af'ali e fi'luji. Fi'luji lasli mun kanno wonde ko mushtaqu, woto won jamidu, yo taw ene daña mudari o e amru ko ɗum wonno lasli e fi'lu. Izil aslu sibi laslu fiha e fi'luji. An takuna yo fi'luji laati mushtaqatan koko seeka e masdaru. Mutasarrifatan ene firlito, ene daña mudari o, ene daña amru. Wa ammal harfu so tawi ko harfeere. Falahu ma'anan fi nafsihi, harfeere ne jogi firo e hoore mum de. Ila ɓolo ɓolo ene jogi firo. Wona mbiɗen ko ala ko firata. Ala ene jogi firo. Ila ko ghayatu. Jogima firo. Min ene jogi firo ko ibtida'u. Heddi noon ko ghayatu o ibtida'u o feeñata. Illa fi ghayriha. Illa anna zalika al ma'ana sanatan ngon ɗon firo. La yazharu feeñata. Illa fi ghayrihi sana e tana makko kanko harfeere nde. Joni eɗen arbo jimol ngol fa qawluhu konngol makko. Walismu towi walismu. Mubtada'un walismu o ko mubtada'u. Wal fi'lu ma'dufun alayhi. Summa al harfu kadi ma'dufun alayhi. Ɗiɗo ɗiɗi fof koko adfa e makko. Jumlatuha, jumlatuha ko mubtada'u goɗɗo. Mubtada'un sanin ko mubtada'u goɗɗo. Wa ajza'uhu, ajza'uhu. Ajza'ul kalami woni ajza'ul kalami. Khabarul mubtada'i sani woni khabaru mubtada o ɗiɗaɓijo o. Wa huwa wa khabaruhu, kanko e khabaru makko fof. Wa huwa wa khabaruhu khabarun anil awwali, ko khabarun ga gadano o. Wal ismu wal fi'lu summa al harfu. Jumlatuha ajza'uhu, jumlatuha ko mubtada'un sanin. Ajza'uhu ko khabar, jumlatuha ajza'uhu so rendi, wona khabarul mubtada'il awwali. Wal fa'u. Wal fa'u, fa'o. Lil istinafi ko haala ɓamtada, fa huwa anha ghayru muntaqili. Ha o ko haala ɓamtata. Wa huwa, huwa o mubtada'un. Anha jarru e majruru o. Muta'alliqun yowiti. Bi muntaqilin ko e muntaqilu, kala nde jiiɗa jarru e majruru a ƴeewan mushtaqqu. Jowita e muɗum, hoko woni yowitogol firo ngo ko toon feeñata. Anha ɓolo ɓolo, so ari ala ko firata. Anha ga hol ɗum muntaqili, eggata ga muɗum. Ga muɗum o yowiti ko e eggata he. Wa ghayru, ghayru. Khabarun ko khabar. Wa huwa mudafun ko ko laafa. O muntaqili, muntaqili. Mudafun ilayhi ko ko laafa e muɗum. Summa qala, ɗon darsu meɗen haɗata, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina.